On calminama bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV on calminama no feewi en calmini dendagal bandiraɓe yeɓoɓe en e ngaɗo sanga en jetti gueno no feewi ko kanko woni bawɗo baɗowo kanko woni joguiɗo dokkowo ne wiɗo newno kala ko woodi en juule kodde annabaɓe Badji Abdoullahi Aminata kanko woni kodde ɓurɗo ɓurnaɗo Winndere caggal ɗum jette nene e baba wonɓe sababu wodede en e o duniya en jettiɓe no feewi en ñaaguima gueno moƴƴo o nde jutnata balɗe mabɓe moƴƴina battande eɗen ñaago Allah ɓe jinnaɓe mumen guuri ɓe yo duusugo ɓooy yo balɗe juut battane moƴƴe ɓe jinnaɓe mumen dutti eɗen duwno ɗumen yo gueno moƴƴe mabɓe tawnde tawno ko noon woni e aduna e pularine ɓe yiiru aade ko diidol e leydi koko momtoto ɗum noon ɗon ko damal ngal hay goto worata e ɗum noon calminama no feewi yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV on bismama e yewtere men jime e jimɗi pulara no pular heewide ni aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ɗum noon en gaari huɓnude aadi mo gadodirnoɗen e bandiraɓe kala e saaha arde ɗo e Pinal TV waɗandeɓe yewtere men wiyetede jime e jimɗi pular ene heewi waɗande on ɗum miñiraguel moon bandiraguel moon Dewel Diallo Maymoun Oumar debbo mo heelange ɗum noon bisimilla moon e yewtere men jime e jimɗi pular e Yimre nde hande jime ɗe ɓurten wawde arde mum tigui rigui ko jime guindiyanke men casɗo tawi eɗen gowi goram yimtade ɗo jime makko woni Abdoulaye Ali Diallo lollirɗo jallis yurmede gueno yo won e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala hanke omo wonno guurɗo kono hande o laatima mayɗo ko noon woni aade aɗa dari hande kono janggo anda foof holto pinoyta e ɗum noon yo gueno moƴƴe makko toon kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ko kanko hewno wiide e jambaro jasata leñol e jaɓana leñol jamfotoɗo jalkita leñol jasat jasa leñol jikkiɗo jikku leñol jibinat jambaro leñol jam waɗa jaalo e leñol jeerinke e jengello leñol jalto e jaalalo leñol jeeya ko e jaɓande leñol jimowo jimɗi leñol jiiɓata jibinande leñol jeynaba jingantu leñol jeyma ko jeey leñol jamma ko jam leñol jamanu men jaɓani leñol jarlitiɗo jebbitaniɗo leñol e jarliɗo jebbilaniɗo leñol juumata saka jumna leñol jeytete ko e jagge leñol jomam jaɓangol leñol jiyaɓe ma jaɓan ɓema ene jeeya e ngol leñol Abdoulaye Ali Diallo lollirɗo jallis gorko mo mboya waha e cammalle lewre bela e Amadou Yero kanko wiyanno e kanko woni gorko mo mboya waha windiroɓe daha kala e saaha yurmede gueno yo won e makko kanko e dendagal e mayɓe julɓe kala e ɗum noon ko artude seeɗa e jime ɗe bandiraɓe mbaɗanimo caggal nde o rutti joomiko e nde tawno o golli ko tiiɗi mo foti e yimede guila omo wuuri ko noonne kadi guila omo wuuri o yimama ni won yimɓe mo ha heewi won adduɓe inde makko kadi tawi ko e nder jime nde tawno ko kanko gollori ɗum e juuɗe makko Yimre nde garatene mum ko Yimre nde bandiraɗo innere e battande foof ko mayde wallahi goram ndeysan battande foof ko mayde o cikkanomi gurdam ko ha bada ndeke battande guurɗo foof ko mayde hendu kina ina weeli so tawi ndu ruttaki e ma ko noon gurdam wayi welde cikkata ko gasata woni golle noon ko neɗɗo waɗanta ɗum hoore mum yiye teddine e yimɓe mum jallis gollanima leñol mum teddina e gurdam mum so neɗɗo woni gando yo andin wasa ɗawde yimɓe mum ko nden ngal sarato wona nafoore leñol mum tijjaka fewjaka ndeka aade tinani pele koko timmi mbiɗo fewja jomiraɗo e mum ndu buntata ina wutta ñande feere boni nde fewtata ha bada nde tawno koko winda firtutako ko timmi gasa ñande mawde waɗi e leñol fulɓe yolde mawde waɗi e leñol fulɓe yolde mawde e daja ba jallis yeehi waynaki ɓerɗe tuƴƴi ko dartini min jiyani daddori yeehi e gueno min keddi nde tawno ko gueno yaade e yaaɓe heddodi e heddiɓe ceernam yo Allah yurma yaafoma
yo juuɗe moƴƴe jaɓɓoma, yo alijannaji ɓuuɓɗi gon foftorde ma. Amin ya rabbi. Tawi ko e dental men Dadia Ba woni fedde wiyetende dingiral Jamma Bela. Tawi kanko Abdoulaye Ali Diallo ko tergal mawgal o wonno e nden fedde gila e hitande ujune ɗiɗi e tati walla ko nandi hen e gila nden fedde nde ende wuuri wona tan e fuɗɗade tan WhatsApp fuɗɗima dente kewɗe cosama hen ala ko gonga ni e Dadia Ba woni dingiral Jamma Bela ko fedde hande andade tigui rigui e weeyo kono ala paamen ende wodno gila ni miijaka WhatsApp ina ara e ɗum noon yimi ɗum ko Djiby Sow lollirɗo boobo leñol ko ñande nogas yarkoma ujune ɗiɗi nogas e ɗiɗi e aaga Birane Sénégal. ɗum noon o jarama no fewi en ñaguima Allah nde jaboto dendagal duwuji ɗiw duwi. Yimre nde garatene mum ko yimre men innirande Jamma Niɓɓo e Jamma Bela woni dingiral men Jamma Bela. Leñol men ina wanno daddori lollirɗo jallis gaddori jangoli nguli leñol kondi cuddori nangi moti yaadi e daddori niɓɓe curi guite bindi jofi en jiyani daddori kabaru musɗo en gullama daddori worowo niɓɓere deƴƴere sunama daddori ndi oratno gande daddori gaddori pinal fulɓe ñaltintondi kisnori jallis Diallo jaalo suusa mboyi mo dogata yewende gorko mboyo gittuɗo yewende sukka cereli haɗana en yelende Diallo wuytini telende so gonga a yoɓi ñamande e ɓandam toɓi baade warñede sabu ɗangal jallis to woɗɗa abbe goram mbiɗa wiya mi malama mi seeri e faaɗede sabu yiide jallis e Jamma Bela ina ittami hooɗede ndeka fawru koko sumi heddaki hay sokkande mo janngani janginta mo tampani foftata jallis leñol men artata kono juutde aduna o majjata jambar kay jasata Jamma Bela kay yejjitta kanŋe naati leydi ñaam golluji gasdata Hamidou Ndiaye guiɗo jallis en jejjitta yogen rokku en no tinnoruɗen haa to en jasata ko fittandu yiɗi ko ɗum weeɓata hono jallis ne hebde ɗum weeɓata Dono Ali Bela mo dande mum mettata gando jarale jarlitiɗo mo amata koni nafoore weeɓani tinde nde naftata so wonano ɗum leñol ngol ma naw jallis to mayde yitata sabu gendi yanke ko kañƴe mbuure laaɓɗo mo jilɓata min hay hunde mi anda e jallis kono min ko heewi mi jangi e jallis mi fini mi faami e jimi jallis mi fiili leppi kewɗi e jimi jallis mi yewti dente fulɓe e jimi jallis mi soodi jarale ko deftere jallis ndeka ala ko majjumi e jallis yogen yurmo yaafo jallis juuɗe moƴƴe jaɓɓo jallis ngesa jobdi naata heen jallis nelaɗo gena hodda e jallis jara e beeli kawsara jallis ya barke geno e gillam e jallis ko kuɗol Saydou Hammil Mbaare on woni malaɗo guiɗo leñol ko ñande nogas yarkoma ujune ɗiɗi e nogas e ɗiɗi e ɗum noon o jarama no fewi yo Allah jaabo dendagal dowuji ɗi kala eɗen ñaago Allah nde gueno moƴƴata e makko toon kanko e dendagal mayɓe juulɓe yimre nde garatene mum ko yimre men wiyetende bojji ha joni tawi koye e dingiral men Jamma Bela mbir bawɗi yani sippiro gasani wendu ɓeeɓi rofolɓe jarani wowru derguitima rogere ɗiggani mamayi fukkima ɗo tintaka wullago doori ɗo fodanoka gonɗe ndelima ɗo noddaka bojji kural ngal worata toɓɓama gille e yakare piɗama jikki gurdanoɗo firtama peeje deydi ñoli ñalngu ngo wowtetaki joli gaña koye hande weeli bojji gurɗo ɗurnanoɗo
peletenoɗo ñiŋatenoɗo katante jeebanoɗo hay jaarore kumpanoɗo ɗo nattuɗo laati hande jiɗaɗo nate e jayɗe fof piññinaɗo e gurdam mum calananoɗo bojji muusi nde yani jakoraɗo goƴa mawni nde duusa bayniɗo yiɗɓe kawje kalja e birnaɗo ɗo aña gurɗo woya mayɗo ɗo sela gurɗo manta nattuɗo ɗawa ñawɗo yeɗa gaynuɗo bojji ɓe keppat kono fodore liɓat wuli wulani fof nangue muftat leelde e yawde fof bonde dawat giɗo e muuyo mum jakat gaño e peeje mum tobat ñalngu wembede arat ko Demba Ka mo tekan ma wuro tan Bukar si e ɗum noon jarama no feewi e yimre makko o jarama no feewi no feewi e ɗum noon eɗen ñaago Allah nde gueno yurmoto yaafo Abdoulaye Ali Diallo lullirɗo Jallis kono noon eɗen jara kadi bandiraɓe no feewi e so en jurnima hen ɗesa wayde hono no e bayyinago walla ni ko wiyete ko publicité kono noon eɗen ñaago bandiraɓe woni konnguɗi goɗɗi nan toon kala ko neɗɗon haala yo taw omo andi ɗum saabu ɗo e nde Yimre o wi e katante jeebanoɗo sahaji hay jaarore kumpanoɗo en kettima Jallis e hoore mum gila e gurdam mum omo jaara bandiraɓe ha hande ko rutte joomi ko yimɓeɓe ina garta ina jarno ina pammina bandiraɓe tigui rigui kanko omo jarnotono yimɓeɓe omo wuuri hande daña jooɗiɗo wiya o wallanoka nde o wuuri ko hande nde o rutte joomiko wiyete yo ɓesgu makko walle e paamen dey so neɗɗo ina yaaha e hunde kala ko aɗa yaaha yo taw aɗa andi ko jahata e dow mum Yimre nde garatene mum ko Yimre men wiyetende daddori jofi daddori woni Abdoulaye Ali Diallo lollirɗo Jallis e kanko kadi hewno wiyede daddori ladde Allah e jeerede yeewede ɓeydi ñande mawbare 18 yarkoma 2022 e nder dinguiral jamma bela sanga waktu 19 pawɗo hojomaji 7 koye yewtere men yimiyanke leñol min goni gueno waɗi hande ko an min teddiniri jime ma emin jimto min deƴƴani min tinani min matani ha natal weeyi tawi ko natal ma ɓe mbaddi hen mo woni o miɗo yaranno e Yimre ma gille jerminimi taram miɗo jokki kono mi faami worgo jam hirani miɗo heppi ko jofnanmi ko ɗum firti jayre namdi Jallis sanki tokoro ma jabti hol ɗum gonɗinde calimi ɗum fof wonno koye bindi hitowol hoorejo Hamidou kettimi daja ba jaɓren Allah ceerno men yeehi nangue muti jalal yani kadi daddori jofi yewede waɗi caggal ndidi jofni nulal mayri fayde pulagu e Winndere ha huuɓi leñol ndi raddani ndi wañani ndi aynani Jallis witti windi yewti yenni jime ma kirjini pindini cuusni ɗe jalni goyni coftini jarale Fuuta ɗe gandini aadiyanke gilliyanke harbiyanke guindiyanke kuni tan ndi woori mawniraɗo miñiraɗo giɗo jewtidiɗo gando mo mawnikinaki en ɗama jokki ha daja banaɓe cetti Abdoulaye Ali Diallo Jallis koni wuurdi daddori jofi soko mayani ceernam wiyino saaha yahat heddo cimti ngulma heddoto ha bada min gondi fodde ma e pulagu min gandi e pulagu a waɗi ha timmi ya tawtu tijjane e wondiɓe a hersani jarama jambaro leñol a jasani koye daja ba tawi ko Idriss Oumar Saw
ñande 19 yarkoma ujune ɗiɗi e nogas e ɗiɗi o jarama no feewi goram jallis ko heeɓi ko wona hunde weɓde sabu yimɓe foof mantude ɗum wona ko weeɓi neɗɗo ni ne mante nde o wuuri nde kono ko nde o rutte joom makko ko ɓurata mantede min hooram meɗe andi hunde e jallis hakke seeɗa ko puɗɗimi andodirde makko jallis ko jankiniɗo so Allah ko jankiniɗo no feewi bon kadi kala neɗɗo omo jogani ɗum gueɗal o mawnikinaki hay seeɗa kala ko mbawɗa wonde omo jaɓa haaldude ma wayani no woni woɓɓe nan toon so tawi tini hoore mum seeɗa cikki yimɓe tini ɗum tan hanti gasi kañum wiyata ko waɗi fayida ha ɓurti wona hono Maymouna Oumar Diallo en tan mbaɗa ɗum vocal walla ni binda ɗum bindol tan jangga bindol ngol jabto jomum ala kañum en e fayidagal mumen ɓuuri ɗon wadde Abdoulaye Ali Diallo jallis wayani noon wonni jambareɓe men hewɓe ɓe mbayani noon kono kadi ina waɗe men wayɓe noon ɗum noon ñagotoɗen bandiraɓe wayɓe noon ɓe ko yooɓe tinno ɓe mbakalo ɓe mbasa wayde no ɓe mbayni saabu eɓe mbiya so tawi neɗɗo tinnima ha tintinima tinima anne tinno tintinmo a tinimo kono neɗɗo tinno tinma tintinma kadi tinima kono an donka e tintindemo anne a tintimo no tinirnoma adanni wadde noon ɗum eɗen jogui ɗum te kadi ko ɗum saɗede mawde so tawi a jaɓɓima yimɓe kala garɗo so tawi aɗa jaɓɓo ɗum ɓeydotoɗa ko mawnude e guite yimɓe e kono noon eɗen kewi nande won wiyoɓe so tawi gilli so tawi a immorima hunde sababude yidde gilli ɗi so tawi tan a ronki hebdeɗi so renaki ko gañgu wontantoma so tawi joni a heeɗima ɗo haalande neɗɗo walla jangguiɗo windande makko a welamamamo e nder haala makko ka walla ni e nder windande makko nde mbaɗa dewmitakil beele keeɓa numéro makko woni tonggode makko keeɓa numéro makko o jaranma noddudemo walla ni so tawi ala ko noddirɗamo mbaɗamo vocal walla mbaɗamo bindul kolla weltare ma mi yii windande ma kaari nokku manejo walla mi heeɗima hitowol ma maniyol e dental maniyal so tawi ko Allah mi welamama mi welama e golle ma ɗe jomum salminma wona e donadema kañum ande no wirata jomum no welti wiya Allah jarama yiitimo yiilotono o anne so tawi ko tinniɓe ɓe so tawi keɗima jabtoma e bindol mbaɗanma a jarama ɓen goni tinniɓe ɓe kono woɓɓe nan toon jomum waɗa hakke lewru heɗaki so heeɗima gaynini yejjitma ndewa hen defta hen ndewa hen defta hen ha ɓooya e jawɗa hen hoorema mbiya so tawino ko goɗɗo yama so waɗimo ni ina wawi o jaabo kono min mi waɗimo ni o jaabaki jomum daña no yiiri eɗen gandi ɗon so renaki tan gilli ɗi o joganenoma ɗi gilli ɗi ɗi ustoto walla ni mbiyen ɗi gasat ha laaɓa saabu wontata ɗon ko gañgu kala to yidde ala ko gañgu wonata ɗon yimre nde garatene mum ko yimre men wiyetede aadiyanke aadiyanke mi diñaki mi windi mi huñaki ina hawni weñaki no jubbol sañaki andu mi lañaki to yidde mi heñaki accam mi muñaki tiiɗimi ko aadiyanke safimi ko gendiyanke yooɗimi ko harbiyanke uurimi ko gendiyanke mo jiɗɗa riddotako gilli ma jaddotako giɗo ma a weddotako ɗon ɗo gañgu heddotako ɓoggol kay haddotako a jaɓɓeta dogetake a ɓalleta woɗɗetake a teɓɓeta ufnetake a yiɗete a ancetake a belete a galñetake he goriyal joggu jaggu sawru ma soggu ko jiɗɗa moggu komi jaalo walla komi laalo ɓoggu gilli kay ngala coggu ko Abdoulaye Ali Diallo lollirɗo jallis yurmede gueno yo won e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala
yimre nde garaten mum ko yimre men wiyetende ar a leeli. Daaɗe muusi Allah e jeeƴaali, noppi muusi Allah e keɗaali. Gite muusi Allah e cooynaali, heño ar a leeli. Ngata maare toɓa janje ndawre, mata tinaani ceeɗu koko sañji, ina heɓi cuurumbal ina wutta jayli, yimɓe fof ceerdama e mbelammaji ɗoyli. Ala ko hedditi kunuɗe mumen so wona ya woyli, heño ar a leeli. Aduna o natti urde no butel baata, o diwti kaaɗeeli faandu jaata ala fof ko wuuri so wona kaata. Laawol juuti wonti juwde baawo, ete ala fof to soyna balle jaawo, heño ar a leeli. Ngata maare toɓa janja dawre, heño ar a leeli. Ngata maare toɓa beeli caro, heño ar yakare ɗamtindiɓe. Leñol ngol ala sagataɓe yarlitiɓe, leñol ngol ala alɗuɓe wakkiliɓe, leñol ngol ala anduɓe sirŋiniɓe. Ngol mayat, ngol ko yowitiɓe. Ko gelongal Fuuta walla mbiyen ko Ndiaye Saydou Amadou lollirɗo gelongal Fuuta, gorko mbo jiingue jeeri. E ɗum noon o jarama no fewi kanko e yimre makko wande fayida. Yimre nde garatene mum ko yimre men wiyetende e wullago jamma. Wullago jamma a cittake e goto, payɗi mettodirta saabu karɗo wona goto. Galo sunagi mi ala e mum jorto moƴƴo, wawi waɗani hoore mum ɓuri joota ekkiti. Mbawka jaɓata mi waɗani, mbawka je gande beñodirtan kono goto kala wonko andi. Golle certat tan kono goto kala wonko wawi, so hakkillaji cippiri gonga yalta. So hakkillaji gordi miijo kala daña ko joftini. So hakkille waali ladde, so ɓandu yiɗi woto joftu, hakkille hecci gandal. Kono so hakkille janginaka findinaka ko kanŋe battaɗo dubuuje. Majjere ina heela suudu teddungal ɓuri e ɓuranimi jiida. So paɗe ɓeydani darde gustata ɗum. ɓuri luɓde aduna ko neɗɗo kutaɗo, ɓuri welde aduna ko mbawka. Welni aduna ko kumpa, ɓiɗɗo gorko kala so jibinama ina winda e tinde mum ga woni gandal jawdi galle. Yo gembano ɗum muñal e pellital, yo hebbin ɗum, saabu juɓɓudi aduna ko muñal. Felmande musde ko windande jutde ina jango. Aduna ko niɓɓere birnidi, ko geno tan andi ko arata jango. Yimɓe gona e weltare ha ina gama wango tan kadi ha aduna e wencita yeeso wango, mbiɗa yooli e maayo miijoji mawgo ngo ala fongo. Ɗi miijoji kewɗi mbadiji kuɗol wona ko ina tonga. So longe gonti denge goddi ngasa, mo reedu mum yuli wondaka moƴƴere gese, teddini dongal ko hattan yaadu koyngal. Mone golloro cas nden moƴƴinta, mo fuɗɗi ko moƴƴi woto woppu, sa yiɗi wawde woto heppu, la'al gilli woto hippu. Ngare jehen guppu, ngol laawol e welde mami heppu, kala ñaaɗi mami berku. Kuɗol Saydou Hammel Mbare, on woni malaɗo guiɗo leñol, ko ñande 27 yarkoma 2022. Yimre nde garaten mum ko yimre men wiyetende aduna. Aduna ina amni ko ɗum tan gonɗi mum. Aduna ina amni tampere tan woni e mum. Kulhuli kewɗi kaɗɗi yimɓe deje mum,
rafiji fitinaji boneji basal ina kadi ɓernde yedde e mum. Aduna ko lamba hare nde heɓata ko polgo e mum, ko tiiɗa fof ma aduna fee ha mbatta ɓafde e wolde mum, walla mayde nawma law woppa tampuɓe sunare e nder mum e pandale toɓɓanoɗe ɗe jettota koye mum. Aduna ndeke aduna jarani mawni kinare ɓurnade kala ko dañƴa e mum. Tawde aduna ñiɓaki koko ɓaari durnen miijoji e mum, jiɗodiren jurmodiren kolodiren e mum, gostodiren miijoji mbadden jungo e faandu beele woda ko piwnuɗen e mum. ken wirtiɓe aduna en gona dumatoɓe e mum. Aduna wawi mbir e mbaddi ken anduɓe e mum, feere tan ko yaarude jam jam beele wasa tampude e mum. Aduna won sirginaniɓe aduna kono maɓe gontu yaadiɓe doño. Tuma nde moƴƴo ɓuri neɗɗo moƴƴo e sooño. Feere wona juɗo kono ina waklite. Wota heño ko feere waɗi ñoƴƴa nagge beele nge deeƴe aɗa fañño. Aduna ko feere yankinare ina moƴƴi no mbadduɗa fof mbiya yaafo ko min tooñi. Aduna haljo e ndereru yimɓe gontino kullon ina ñamodira. Ñande kala to e ga nanata ko yimɓe ina mbarodira. Wattan jamanu hulɓini yimɓe ñande kala ina jamfodira. Kumpa natti ko yimɓe goɗɗodiri fof ina nanodira, kono elle kumpa koko ɓeydi saabu yimɓeɓe fof kolodirani ina dogodira. Miijoje pandale goƴaji eɓe cuuɗodira saabu hulde soɓe gandi to payɗa ɓe natat e wileɓe eɓe liggodira. Kono jarani tan goram yimɓe gurta ina mbaɗodira. Toña banda e meere a anda ko guena fecci yimɓe ina ɓurodira. Aduna hunde fof aduna heɓoto ko gurdam moƴƴam e laakara belɗo fof koye aduna heɓoto. Mo bonni aduna mum fof yo andu ala to goɗɗum heɓoto. Kala kadi ko ɓenni daɗma ko nimsa tan kono ala ruttade ha heɓto. Aduna koko gasata ala ko heddoto so wona golle e balle ɗen kam ala hen ko momtoto. Hirande fewjete ko ñalawma kono ko jamma yimɓe kirtoto, ko noon golle aduna mbayi ɓennat kadi gubbito walla ɓennat kadi gabbito. Aduna naafigi woto tefto haala mum ko nimsa ma. Mette ma yo gon mette kaaɗa e jikku ma, hoto jaɓ kono hoto jaɓ naafigi itta muñal ma bonna wone ma. Yogeno moƴƴin ɓernde men yogeno moƴƴin ɓerɗe men beele mo woni kala waɗa fodde mum. Ko kuɗol Saydou Hammil Mbaare on woni malaɗo guiɗo leñol ñande 17 yarkoma ujune 2022. Ɗum noon o jarama no feewi yimre makko waɗde fayida. Eɗen gandi ɗo koko heewi o haali ɗo, saabu wi hande aduna o enen fof eɗen darodira kono mbiyata ko hande kumpa ɓuuri wodde saabu goto kala ina huula goɗɗo o. Yimre nde garatene mum ko yimre men yimre nde garatene mum ko ndeɗo. Mbimi somi miijima o duna ɓerdam bona gurdam soofa, kawis yoni e o duna e ɗe balɗe ɗew yuɓɓina tawi hay goto mo ina tawa. Bawal hooti emo hono mum ala, Allah andino aade aadori kono so gonga aade ina yurmini. Neɗɗo andana hoore mum ko haɗi ɗum miijade janggo mum saabu ala fof ko yoɓi e tagu mum. Ha yanane ma mayde e tagode mum holko aade dañi ko ina jala bandum saabu beela maaji duniya hebde ɗum. Hare tikkere ne ko addi ɗum ha jinni e malli ina gona piinƴi mum. Gañam tumago e haasidagal ne ko inni ɗum. Saka kirame e dabare ina kollira ɗum. Holmo andi ñoore no foti bonande mum
saka mo tawaka fof yimɓe kirde ɗum ko woni gande aade ina yurmini e dow ɗi haajuji ɗi nandata bencodiral yidde pecce ɗe jiidata o alɗi ha sikki hono mum ala o ko nguura mum tan yeɗa o so wottima jamma barme mum lowata o leli tan goram hay cellal haɗa ɓe so lelima miijoji mumen nandata pulaar wi so aɗa yawa darde ma so a fotti e boofo a andat wonko Allah rokkuma ndaw jiiro hande o duna hoyna tan ko hammadi mo gaño ala ngalu yo ar kala no hiɓira hayso liggiyaji ɗi geno yiɗa wadde nunɗal saɗi ndiriru hibbina kono holko haɗi telɗo fof durna miijo ƴewto siftore janggo hol fof ko heddoto wonki ɓuri tidde aade koko sortoto e paaɗe ka paali ka nangue neɗɗo koko fortoto ko faggino hewde famɗude ko caggal heddoto so ina nafta mo janggo ko moƴƴi ɗiw yooɓino mi mawni kinaki walla mi mawnina dande am mi eero aade ina foti nde ruttoto wasa rewde o duna yanane janggo koko jangtoto anda dow leydi arde ko nulal wadde kala ko heeɓi hen anda ko luɓal ko weli e ko metti wallitoro muñal yankino newo beele wuura e teddugal eto kaddi sembe ha ɗala gollal horme yiɗe ha ñande ladial ko gise Mamoudou Mamadou gorko mbaɗɗal haya e jeeji ngol e ɗum noon o jaraman feewi yimre makko wande fayida no feewi e wallahi jime pulaar ko hunde welde no feewi saabu ɗo ko haala mawko woni ɗo ko Allah andi no aade aadori kono so tawi ko gonga wallahi aade ina yurmini e ɗum noon on jaraman feewi bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ɓe Ayaawo Pinal TV en gardi e yewtere men jime jimɗi ha ɗo e ɗum noon ko ɗo kaddeten e yewtere men ha sahaji goɗɗi so hoddiro hawri e hojomaji so waɗi cugge cagge perguitte yafoye ɗaɓɓama Allah jarama on jarama yewtidanno e moon ko miñiraguel moon bandiraguel moon Dewel Diallo Maymoun Oumar debbo mo heelange Allah jarama on jarama enen sahaji